Assalamu alaikum fulɓe vision en calminama on juuram Mouhammad Nasarallah mi nani namdal ma mbiɗa dal ko manam journaliste uji ɗiɗi joni e ɓeeɓi ɓoyɓe manam dal jamono 1980 ha jagui 2000 e ɓeɗo journaliste uji est ce que koɓe wotum non mbiɗa wawi ɗum wona gotum par ce que sa ƴeewi danaka nouvelle technologie o waɗi avancé joni réseaux sociaux ɗi WhatsApp uji en manam Instagram en e ɗum dal taki danaka yimɓe joni ɓe goni ko monde goɗɗo mais idan sa ƴeewi danaka télé goto gonɗo ɗo woni RTS walla radio goto yimɓe foof so jemmu yonti e kuccitta ko télé goto mais sa ƴeewi ni joni télé ɗin kewi te journaliste uji ɗin ngakki meccal ngal dal mais manam dal ngal ngakki e saabu idan presse o ina wawi taw journaliste koko foti waɗ neutre wiyete ko éthique et déontologie ɗum ɗon journaliste ko poɗɗum jogade mais noon ɗo tolniɗen ni joni vraiment ko an weelima tan ɓuuri hen heew saabu sa ƴeewi danaka surtout noon e tengti oɗo pouvoir gonɗo haɗa wawi lim journaliste uji ha heewi ina wawi taw aussi bon ko jamanu waylo waylti wahli manam ɗum addi ɗum ina wawi taw aussi mais dal vraiment journaliste uji ɗi ema député ji ɗi manam dal kamɓe foof ina wawi taw wiyede député kamɓe poti won assemblée nationale gonal ɗo peuple sa ƴeewi journaliste uji mbiyata ko député ji ɗi gurnani ɗo peuple mais kamɓenen sa ƴeewi kamɓenen gurnani ɗo peuple aussi saabu danaka journaliste manam wiyete ko média kanko woni 4e pouvoir mais o jamanu tolniɗen en mbaɗani ɗum sentir e nder Sénégal 4e pouvoir en mbaɗani ɗum sentir saabu danaka kamɓe poti won ko wiyete ko kamɓe poti yawtin gonga toujours mais toujours keɗɗa ɗo journaliste o haala o waɗ critique mais finalement sa teefi tan toujours a jagguyat ɗum e nder politicien ji ɓe gondi ko kaari o ɓe gondi ko kaari toujours dal te ɗum ɗon aussi ɗum fotani feeñ e meccal journaliste ɗum dal poɗɗen mbawɗen hen haal min dal heɗen jogui référence uji dal journaliste uji won Mame Less Camara en won sa ƴeewi danaka journaliste uji ɓe ganduɗa ɓe jogui éthique et déontologie Mamoudou Ibra Kane en Alassane hay so tawi aɓe indi ha joni mais danaka dal vraiment heɗum ɗessi ngakku ni joni génération ɗo wawi taw aussi haalis o ko hen jeeya jamano o waylima réseaux sociaux ɗi Instagram en joni danaka média o est ce que boni yeey danaka est ce que emo boni nanna haalis ɗum ɗon aussi rentabilité o ina wawi taw aussi ɗum taki wajiɓe foof ɓe goppi koɓe mbaɗatno ko liggueyaji mumen normal ɗi kote danaka heeɓe ɗaɓɓa haalis mais sa ƴeewi dal journaliste danaka comme ɗessi ngakku ha nder lesdi meɗen surtout noon ha tengte oɗo pouvoir gonɗo danaka eɗen mbawi lim journaliste kewɗi Yakham Baye en Abou Abel Thiam en danaka Latif Coulibaly en kamɓe fof ɓe mbaɗi case nder palais hay so tawi noon kamɓe ɓe jogui liberté pour ɗum ɗon mais dal ina ɗeesi ngakkin meccal ngal e nder Sénégal ɗum dal mbawmi hen jabade e namdal ma danaka beel média hanki e média han e nder Sénégal ko ɗum manam ko ɗum gotum non ɗum natti won gotum saabu danaka ina waɗi moment mo ganduɗa enen foof a wawan fina heeɗaki radio surtout ha tengte Walfadjri en Sud FM en danaka eyyi Mouhamadou Elimane Lo en danaka eɗen mbawi lim journaliste uji kewɗi mais dal ni joni ɗo tolni vraiment danaka dal ɗum ɗeesi ngakku seeɗa ɗum ɗeesi ngakku galno ko jamano o wayli walla en tout cas dal ɗum ɗon mbawɗen hen jabade mais dal ni joni koye politicien ji ɓuuri won journaliste meccal ngal dal e ngal ñaama sokñaɓe ɗo tolniɗen e nder ƴewtinten go à part ça noon a weltanama eɗen calmin kedi eɗen belto e on wiyete fulɓe vision kono noon tan danaka noon tawde boni dow fuɗɗade ina wawi taw fulɓe foof nanggui hen machallah dal vraiment eyyi iddi ko noon mbaɗa feere tan beel ma aadaji men ɗi gona hen wan Déme Bref en wan Abou Djiba en wan danaka ha ganden danaka duttoɗen ɗo ɗon gonɗen eɗen ñaam ñirmeri en hayso tawi weeɓani joni joni dal meɗen ɓurta ñamgo wiyete ko ceebu jën kono dal vraiment eɗen cohli dal eɗen jeenowi danaka ɗum ɗon ɗo Tidiane aɗen gonɗo wajiɓe foof ɗo ɗo pawno koyngal mumen eɗen cohli dal yo yimɓe dutto ɗon par ce que koko yonti aussi koko yonti goto foof a ruttade e pinal mum e gandal mum manam ɗum dal mbawmi hen haala ɓooy inchallah
Assalamu alaikum fulɓe vision en calminama on juuram e Mouhammad Nasarallah mi nani namdal ma mbiɗa dal ko manam journaliste uji ɗiɗi joni e ɓeɓe ɓoyɓe manam dal